Min ɗon gaɗana on barka derɗiraɓe heɗitoɓe be watango kubaruji meɗen hakkilo. En ɗon jogi andiniwol ngol derɗirawo meɗen bi'eteɗo Adamu Haruna mo jaingol Pulaku TV. Oɗon seyoro matingo ummatore ɓadiɓe be dayiɓe to Allah moyi o waɗan tegal 26 lewru janvier ɗo, mana hande alarba warande. Tegal man ngal haɓɓan ha ɓogo ha fattude siratare deden jamdi 9 fajira ha yonde anseng mergaji kad ummatore fu ande ewnama kad ɓawo toni hande tegal man ngal haɓi ɓe ummoto hande ɓe kota yawnde e bo 29 april lewru janvier mana hande asay warande ɓe gaɗan hande walima deden jamdi 3 asira ɓe mbiyata 15 ha fattude kolbon ha yawnde majum ɗo dede hande ko larani programme ɓangal deryawo meɗen Adamu Haruna mo jaygol Pulaku TV. En fu meɗen deryaɓe heɗitoɓe diga wonɓe nder resi meɗen Cameroun be yasi lesdi en kawten gaɗani hande Adamu Haruna barka Allah cendu hokkumo khairu ha tegal ngal. Kadi en ɗon hande ciftinora ummatore en mbiɗe de ko larani hande programme man e hande tegal man ngal haɓɓan to Allah moni alarba warande ɗo ɗum lattoto 26 lewru janvier e bo ngal haɓɓan ha ɓogo ha fattude siratare deden jamdi 9 fajira ha yonde anseng mergaji. E non ɓawoto hande ɓe kaɓɓi tegal hande to ɓangal man ngal ummoto diga ɓogo man ngal hota yawnde e bo 29 april lewru janvier mana asay warande ɗon bo hande ɓe gaɗan walima e deden jamdi 3 asira ha kolbon ha yawnde majum ɗon fu hande ummatore ewnama. Allah cendu hokku khairu e barka ha ɓangal ngal en fu meɗen kawten gaɗani hande Adamu Haruna mo jaygol Pulaku TV en gaɗani mo barka.